lefol men 16 ɓiwol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu, yo jam e kisal gon e mum biɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo. On baraɗo ngam hisnude jawdi mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo. Hettiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettoɗe. En jetti geno nde hokki en fartange e sembe artude hande jokkude taro deftere professeur Abuubakiri Musaa LAAM nde o inniri Sawru ganndal. Eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko maabo suudu paate. Kono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki ene huufi haalirde nde. Musidɗo mon Cherif Bah mo cilbe mba Samba Gurad Baba leñol. Jaranoɗen ko e tongode hono tataɓire deftere nde debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique e hello mum 105. Joni ko professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata. O wi so tawi koko faati e leydi ndi debbo wawa jeyde e rendoji ɓaleɓe, ɗo so ɗum ƴewtindama tawete ko wonko haala ha heewi wona noon wori. Ɗum noon nde laaɓata ma ƴetten yeruji. To Fuuta Tooro ala fof bawɗo jeyde leydi no tubakoɓe pamrata jeyde ni, sabu jeyde hunde e famamu e tubakoɓe ko wawde ɗum rokkude walla yeyde ɗum pandungal. E Fuuta hanki noon leydi hay goto wawa ɗum yeyirde noon ko jowre rendande, kala ko ine gayne hen ma wonda e kaldigal. Tawdi noon ko leñol fof rendi leydi, te debbo kañum ina wawi resede e leñol gongol, ndeke noon debbo wawa halfinede ngesa waalo walla jeeri ha tengti noon so tawi jomum ko poɗɗo jogede woni ko joom galle mum foti ɗum defade. Ciftinen ɗo wonde ko ɓuri hewde e golle ngesa ko gorko heedi hen. Hay sinno debbo ene luwa, aawa, soña, sokka, debbo lewata, debbo jabbata, debbo turata ko rema. E ndabɓa Fuutankoɓe peccu golle hakkunde debbo e gorko e fawade e goto e maɓɓe fof no Allah tagri ɗum. Ko haalete ɗo ko toɗɗi tan ko gese waalo e jeeri. Debbo ene wawno jogade ngesa, aawa hen boru, bukki walla poɗɗe, follere e ko way noon. Ko ɗum Fuutankoɓe mbiyata boruji, liyeji e nambeji. Debbo ene heewi kadi ɗo halfina bolto falo, waɗa hen padas, ñomoko, simme e ko nandi hen. Ha joni dey so tawi joom galle makko wona kewɗo leydi no feewi, koreji debbo o ene mbawi wadde e juuɗe on gese ɗe ɓe gurnirta ɓesguji maɓɓe. En mbino dow seeɗa debbo yadata e leydi, kono ɗum ko so tawi mo tawoyto o ala caɗele e on fannu. So tawi on amaka leydi no feewi ɗum woppete. Te haɗata debbo nde coñal ari fof tawoyde wandiraɓe mum worɓe namdo caati mum. Ɗum ko Fuuta hanki wonno.
hande jamanu kesu naati ko heewi e worɓe Fuuta natti jooɗaade ko ɗanniiɓe ko ɗum waɗi jaaɗo Fuuta hande fof ma tesko wonde gese maaro tamate walla basalle kewɗe hande jogii ɗumen ko rewɓe ko kañum en gollata fof gila aawre haa coñal gila yooro duumi e Fuuta rewɓe heddodiiɓe e ɓesngu mbaɗi sardiŋaaji ɗi njeyani koye mumen tawa alaa gorko jilli ɗumen hande kala jaaɗo Fuuta wawa wasde teskaade wonde rewɓe ene jogii geɗal e leydi ko heddi ko haala jooɗiiɓe e teeruuji ɓe ngannda ko kewi walla haala yiɗɓe soppude ɗaɗi rendoji ɓaleeɓe tawa ndewri ko e kawjingol rewɓe en jii dow seeɗa no so neɗɗo addanima feere aɗa foti ƴeewde holko woni cuuɗi mumen wonko suko gooto janngoynooɗo ganndal ndema teskiinde yehi farayse janngoyde nde o teski toon ko ene saɗi ɗo debbo jogii ngesa ba jeyani hoore mum ko joom galle mum heewi wonde mawɗo ngesa no Fuuta Tooro ni ɗo debbo ardi ngesa fof tawata ko o alaa ɓiɗɗo gorko jaɓɗo jooɗaade so noon ndeke hay gooto woto are ene eto jamnude Afrique naaɓe ko ngannduɗaa jaɓataa ɗum cuuɗi mumen rewɓe ɓaleeɓe ene poti faamde ɗum ɗo ko peeje dewnaaɗe e mumen tan haa leydi heɓa juuɗe tubakooɓe walla mooltorɗe mumen ɗe guri ɓaleeji fewjuɓe ɗum ɓe njaakori ko debbo ɓuri yaafde hoore ndeke noon so watti jeyande hoore mum leydi ene gasa jaɓa ko worɓe jaɓaano haa jooni yeyde leydi ɗum joom jawɗeele en ɗum noon haa jooni won rewɓe ɓe njiyani ɗum taw so en jehi Casamance to mandinkoɓe taweten ko toon ko ɓuri heewde e gese maaro ko rewɓe jeyno ɗumen hanki ndeke noon ɗon kam wiyetaake rewɓe ko ɗawaɓe leydi ɗum ɗo noon adduno ɗum ko ndeen worɓe kañum en ndenanno gure ndeke kenno e ko ɓuri musde ko nde jam arti duumi goto fof heddiɗo wonno ko ɗum waɗi sa anda ko adduno ndeɗo feccere golle aɗa wawi jumde cikka ko feere nde worɓe pewji ha rewɓe jogo ɗumen ko ɗum boom tubakoɓe e cooji mumen ɓaleji dukata e wiide maɓɓe worɓe mandinkoɓe mbay kono kootini ko ƴiƴam rewɓe maɓɓe ɓe nguuri so en duttima e ko wiyoɓe ko hakkeji rewɓe darani kalata ko en tawat ko heewi hen ene woɗɗi gonga e nder Afrique debbo ene hormano no feewi ma en gartu hen debbo fotano fiyeede fonno ko teddinede kala teskaɗo ko piyowo hewno ko hettanede jenni ɗo ƴami fof heewi ko soyde so fi debbo mum ma itti e mum ƴiƴam heewi ko waɗede kuugal musgal ha joni ko dandude debbo e golle musɗe wanno won e rendoji Afrique salade rokkude ɗum leydi golle leydi ɗo gorko ene woodi e galle ko kañum rondoto ko ɓuri musde hen ko kaddingol rewɓene ɓaleɓe Afrique pandorinoki hen lollude debbo no wirani kaddingol to iwito ene woɗɗi en jii dow seeɗa ko misranaɓe hanki ngadi haddinde sukaɓe mumen te hay annabi Ibrahima yo jam e kisal ngone mum ma yehi to maɓɓe ha arti nde jomiraɗo yamiri ɗum yo wattu haddinde yimɓe mum hay grek en honnoɓe misra battino haddinde sukaɓe mumen rewɓe
won gando goto tubako jangtani en e deftere nde windi e safara misranaɓe hanki wonde won gorko goto grek nodduno esiraɓe mum sariya sabu e wiide makko o haalduno e ɓen nde o tottata ɗumen ƴamrude nde ko ɓen ene kaddina ɓiyumen tawdi noon o tawi ɓen grek en no makko ni kurani konngol mumen omo ñaagi yo rutte ƴamrude makko ɗum ɗo hollirta wonde nden ko tubakoɓe bonnitta hande ko taniraɓe mumen ko ɗum ñambanno misranaɓe hanki nanguno ko tagaɗo fof ardata ko e ndewagu e goragu fof ndewagu gorko wonata ko e soɓɓundu goragu debbo wonata ko e seɗere gila Allah mabɓe serde debbo e gorko alay sago goto hen fof ittane ko wona ko mum ko so wona ɗum gondigal hakkude debbo e gorko fewata dendugol mumen yuɓɓata so jibini moƴƴata yanti e ɗum ɗo ko jomum goragu mum e ndewagu mum timmata itta illande haddi ko ma jomum haddo nde wawa halfinede won sirruji tambiɗi pinal mum ko ɗum waɗanno rewɓe e worɓe nattude balɗe juɗɗe hade mumen artude e yimɓe e ngol nattugol kadi jomum en janginteno munje ko muusi e cuusal reedu e dabɓa mbiyan pinal ko nden iwanno dow tello less woni iwa e mawɓe faya e sukaɓe natɓe e mangu mumen on aada ɓooyi sabu ko misranaɓe hanki puɗɗi mum ganda mo kalɗen dow seeɗa o ene sifi natal gotal e deftere mum nde natal ngal hollirta ko julliɓe tato wonduɓe e selbe mumen nder ko wayno mbarani kamɓe koɓe ɓalli mehi selbe o noon ene haddi wudere e wiide joom deftere o selbe o woni ko e janguindeɓe won sirruji eɗen mbawi jokkude hen wonde wudere jeyno ɗum e misra hanki ko jaaɗo ha yalti mbara julliɓe ko ɗum natal ngal hollirta ndeke noon hay konngol pular haddade ngol manamum wawi famede tigirigi ko e pinal misra hanki ɗo gorko e debbo fof mbaɗanno gude caggal nde ɓurnina ko ngol konngol noon e wayluji aduna wonti duhade nde tuuba adda e mon ummarade turki walla leyɗele goɗɗe ko nden worɓe puɗɗi woppude gude mbatti duhade tuubaji caggal nde jalti mbaraji julliɓe rewɓe kañum en keddodi e wudere adantere nde ko ɗum waɗi kongude ɗiɗi ɗi sawnodirde e pular haddade ene ɓeydo majjude noko ummorino on e pinal misranaɓe hanki fof duhade ene ɓeydo jaalade no jaalori hande pinal islamiyankewal e monni en ji dow seeɗa wonde e leyɗele wiyoɓe ene gujja hakkillaji rewɓe mon ɓe caɗele rewɓe ene keewi toon e leydi mbandino farayse dewle wawnere ene kewno e jamanuji ɓennuɗi dow seeɗa nde laamu lawakoɓe hono les noble yani e hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jette jeenayyi heewiɗo rewɓe lawakoɓe nanna e dewle baaɗe noon tawa ko jinnaɓe mumen ɓe basal hepti pewji ɗen feere heewi kadi ɗo ɓiɓɓe alɗuɓe ɓe ganduɗa laamu artuno ko e juuɗe mumen forsayo ndes e galleji lawakoɓe beele ma lawa kagal tawtu kalis ɗum ene wawi wiyede ko hanki wonno kono ha joni ɗum iwani e leyɗele Europe ha laaɓi boom wona farayse tan ha joni e ɗen leyɗele dewle gilli mehi tan no wirete yo on mbaɗirni ko koyɗol yiɗi resi ko haala tan
hay sinno ko wiyete gundo yo res gundo elo resa elo ko ustima en biyani gasi ha laabi dewgal ene anda wana ndiyam ɓuɓɗam tan e mburu jogi ɗum deke noon gilli ngumani dewus ha ko ene nana tubakoɓe e wondiɓe ɓe ganduɗa ala ko moji so wana gilli mumen hoto hay goto henju on debbo tubako ɓuri fof wirtade hande e aduna he ɗum jiiliɗo leyɗele tubakoɓe fof ko ɗum adoto teskade ma en gartoy hen so Allah jaɓi e lefol men garawol salli ala Muhammadu